Banndiraaɓe, mi salminta on ni. Eeyi. Hannde ko haala rappeur uji ngarmi haalde quoi. On njii album ngaji njalti 2024. Ha, 2025 hay, ya jooni album ngaji ne ngara de. Min kam o ñaawoore sattunde njogiimi heen. Ñaawoore goongɗunde. Ñaawoore ne jiida ñaawoore procureur walla ñaawoore baabaaji. Ñaawoore tigi rigi njogiimi. Ñaawoore nde alaa maslaha. Min kam hay gooto mi fansaani heen ni, saha mi jinngan ɗum. Nde wonnoo min ko mi rappeur, pansumi tan ko hooram. Kono album ngaji ɗi fof mi heɗiima ɗum. Ma mi haala heen kam ko weɗɗa. Babs B addi album 2024. Amon adda kadi album 2025. Hoto waddu ɗo maafe de somo mala. Hoto waddu ɗo maafe. Advice kañum en tan defa ene defto. Ene defa tan ene defto. Ene defa tan ene defto. Jogori ko honjini o bonora. I. Hay mayde kay ene gasa. Jooni hamin cabbimo. 24. Inchallah. En ɗuɗo lewru. Jarabiyanke kañum ne tan Dakar en yirlo. Ne wayno mbewa koɗa ni. Eeyi. O wino yon pammo 10 nduɗo, so Allah jaɓi, nduɗo lewru. Eeyi, mo bunnoto ha bona. Ɓeɗam so watton jam de. Eeyi. Advice bonnin toon. O bonni toon podium janon. Anen woto hello toon podium janon de. Eeyi. Absen kañum nan tan France en yahran en photo, en yahran en doga. Ene wayno wulluure weddani escalier ni. Meeɗa yiide. Bojar kañum yehi Dubai. Ene yiɗi waɗde vidéo hersi. No yimɓe jarata ni hersi daraade tan. Ene waɗa vidéo. Ndaw ko jurmini en. Kono ɗo rapport on potani yaltude Afrique. Ko Mauritanie Sénégal tan komo poti haadde. Jarabiyanke kañum, gila yalti Mauritanie kañum fof wonti moosali. Eeyi. En njii ɗum, toon fof jogori ko yorde. Authentique kañum wino ko yaata, jolta avion taw nawarani ménagère mum. Nandi yaade France tan dari noppon, ene wayno mbewo soyniɓe ƴiwonde ni. Eeyi, Hammet kam wi on, so Allah hulaka jole billahi wallahi. Hammet kam haalana hedde, aɗa nen ɗo tan sabbi ha concert Advice 24 mai o ɓenne inchallah. O neldi yam biyam mboɗum jogi. Eeyi, ko nder gonmi ha concert o ɓenna. Eeyi, mi adda ñaworam sattunde de. Min kam mboɗen hikka, ma on jiiɗo ha rappeur fiya classe tan ha faɗɗo. Bandiraɓe, so Allah hulaka jole billahi wallahi. Brem si wi on, 10 mai, 6S, inchallah. Advice kañum wi on 24 mai, inchallah. To stade olympique. Mais Hammadi wi on, caggal ne concert aji ɗi ɓenni, en jogani on ñawar sattunde. E o pare wona rappeur uji ɗi.